kala dañoo hada barmaka watta def pass Allah bonnat ko jogi ko juuti ko juuti ko bandiraabe ewtan ñanden hay ko boyaani o mo saawi 30 million million ay chapante o nodda telephone o wiya an dey maro ko ko gasi o mi mayi mi tampi min ko lewru lewru tan nel demiration so lewru timmani mi yawa nel dune taw lewru en heddi yontere o nel dani o sali ha yori ala fo no mbadani wombe ga be ne mbada takal ta filta en nyamlo ga ne dum do yina ga hade lewru timmude kanko sawi 30 million 30 million 70 million o mo yaha somo yaade Then on that year, Karuji of Fani Bamagotam, the Madimu attack. Kali's got then 30 million for hectare. 30 million for hectare. Sahadi Barmatan Allah can you have the same job with them? Kala Netto get to Joe Dumun. What a depass. Oh, yeah, pay a gun in Jacini, Bata, a depass. Allah Bonan for the Jugibo. Oh, yeah, Allah Yanana. Kala Churdino, any sort dinner. A dog get to a depass. Allah bonnat dum halka dum teskito de tan teskito de jinnam ma sa jogay jinnam ma mo jogata jindira e depas tan ha may jogo ma gilaade fam jogo ndessa resuma jogo depas ma debbo ma jogo depas sukaat ma ni an ciarno holno jogoda hore ma to baba yeeyde babirabe hewbe en ma ya law hol ko warat dum el sunnoji sunnu fofu di sattude ko sunnu depasse sunnu fofu di mawnude ko sunnu depasse 50 mar nana sama ala nadu fere 50 sukar nana sama ala nadu fere sukabe kadi ko kebbi fo kanyum en ko rewbe mun en am baba don tan wa takal to pil te baba fofu di horsinde de ballo dum e depasse de baba buri horsinde fo ko biddo dari tan walla dum e depasse kala mo walla ta dum e depasse en masala dum ko buri horsinde ko eto sabu on ko jurmoto dum neddo jurmoto dum a horsina dum e te kala ko badda hen e depasse he abiddo o balluda jinna ma Allah yanyan ga gollate de ay kataaji to e Allah dandata jaha danya njita ngarta pewna hunde ka tinnido e barmade tinni do yalta ma jinna ma so tawde wana ko kala ko bawda jogade police ni wayi hawrude ma tetta fuf mbatten hakillaaji en demeje he mbatten hakillaaji e wat gol he e defas mu hiden ay wa bandiraabe hol ko dentin den do pado woni yo andu ko ganyateedo ko nyingateedo yo munir al o wiyati kango badaw jogido depasso